tan. Fulɓe ko leñol manngol, Fulɓe ko leñol barkingol, Fulɓe kala ko faati e moƴƴereeji gummoriiɗi to Allah ko jaali heen fof ko to Fulɓe woni, sabu hay so wonii hembo wonaa Pullo a tawat oon joomum e jiidi e Fulɓe. Ko hakkunde mbo inna mum woni Pullo e mbo maama mum woni Pullo. Waɗde Allah famɗinaani Fulɓe, Allah leefnaani Fulɓe, Allah lo'onaani Fulɓe, mais Fulɓe njaha e lohunude koye mumen. Leñol am, ngare mbaɗten hakkillaaji e ko mbaɗeten ko, ngare mbaɗten hakkillaaji e ko ngolleten ko. Banii Aadama, ko ɗiɗi tan ɗowata ma. So a wii ginol won Fulɓe faamooɓe, so a wii direction walla walan, ko yiiltata banii Aadama ko ɗum kulle ɗiɗi tan no. Ginol gootol ngol woni ko e juuɗe giɗo ma, ko ngol woni giɗo ma. Ginol gootol ngol woni ko e juuɗe gaño ma, ngol ko gaño ma. Hoɗi ngoni ɗiin? Hakkille e ɓernde. Hakkille e ɓernde ngollata banii Aadama. Nganndaa ɓernde nde woni gaño ma. A alaa gaño haa foti e ɓernde nde. Caggal ñaw, a alaa gaño ma haa foti e ɓernde nde. Hakkil o woni giɗo ma. So a jokkii he gaño maaɗa o, ɗum woni ɓernde nde, a boomoto, a ustoto, a mimsat, a heɓat torla, a heɓat baasal, a heɓat battande bonɗe. So a jokkii e hakkille o, ko oon woni giɗo ma, a heɓataa gacce, a heɓataa mimsa, a heɓataa ustaare, a heɓat kala ko moƴƴi e aduna, keɓataa ɗum ko e nder hakkille e liggoragol ngol hakkille. Toon keɓataa teddungal, toon keɓataa martaba, toon keɓataa neema, toon keɓataa battande moƴƴe. Banndam en, ngaree ngolliren hakkillaaji ɗi. Eɗen njogii haqqilanteeɓe mawɓe, eɗen njogii haqqilanteeɓe, eɗen njogii annduɓe mawɓe, eɗen njogii laamɓe mawɓe, eɗen njogii jinnganooɓe leñol ngol, eɗen njogii yarlitiiɓe ƴiiƴamooɓe muɗumen sabaabu nde leñol ngol. Ngaree mbaɗte hakkillaaji. So a yi'ii wagooje laana ngonii teemedde, teemedde, ɗe fof ɗe njokki he laanel gootel, ko hoore nde ko jokkondirde waɗi ɗum. Kala ɗo ko'el ngel rewi ko heddii ko won ko ɗoon rewata. Ko alaa hoore yahata. Pullo fof anndi ko alaa hoore yahata. Leñol am, ngaree mbaɗten hakkillaaji e hooreeɓe men, ngaree mbaɗten hakkillaaji e mawɓe men, ngaree mbaɗten hakkillaaji e annduɓe men. Poɗɗo jokkude o yo jokku, poɗɗo jokkeede o yo jokke. Poɗɗo jokkeede o yo hirjin jokkuɓe e muɗumen, jinngana ɗumen, hirana ɗumen. Fotɓe jokkude e muɗumen, jokka e muɗumen, leñol ngol, ngol sañondira, yimɓe ɓe naɓira golle ɗe hakkillaaji e ganndal. Hakkil e ganndal so ɗowi gollal, gollal ngal feewat, gollal ngal waɗat battande moƴƴe, ngal waɗat kisndam. Siko ha, mo njiiɗaa fof ko ɓerngel ngel tan, mo njiiɗaa fof kufune o iwoogoyoo to asamaan, hay sinndo anndaa ko hirtinoo hanki. Kañum ko yiɗi ko, ko ɗum tan. Hay sinndo ko maayde mum woni heen, hay sinndo ko gacce mum woni heen, ko yiɗi ko, ko ɗum tan woni ko watta. Aa, leñol am, so en tinnaaki ɗo yahata. Leñol am, so en tinnaaki ɗo yahata. Saɗa yiɗa, yiɗ ko nafata ma, saɗa aña, añ ko bonnata ma. So a nanii hay to sariyaaji Lislaam mbii ma, saɗa yiɗa, yiɗir Allah, saɗa aña, añir Allah, ko ɗo. So a nanii yiɗirde Allah, ko yiɗde ko nafata ɗum. So a nanii añirde Allah, ko añde ko bonnata ɗum. Hay hakkunde neɗɗo e neɗɗo, saɗa yiɗa neɗɗo, yiɗir ɗum jikku mum moƴƴo, yiɗir ɗum baɗaate mum moƴƴe, haalaaji mum moƴƴe. Saɗa aña neɗɗo, añir ɗum baɗaate mum bonɗe, golle mum bonɗe, haalaaji mum bonɗe. Ɗum woni yiɗir Allah, añir Allah. Tinno saɗa jokka, jokku e ko nafata ma, ko nafata ma ko celaa ɗum. Leñol am, yoni ko eɗen peerta gite men. Sifaa ngoo ɗoo warngo ngo nji'oton e ngol ɗoo leñol, banndam en, yoni paamon ɗum ɗoo wonaa hare mujaahidiin en. La, ɗum wonaa hare mujaahidiin en, ɗum ko hare leƴƴi woni ɗo. So on mbaawii kaybon ko'e mon, Fulɓe, so on mbaawii njogoɗon batuuji hakkunde mon e ko'e mon, njogoɗon kaaldal e kawral hakkunde mon e ko'e mon, njogoɗon hooreeɓe mooɗon, oɗon njogii hooreeɓe mon, njokkee hooreeɓe mooɗon. Aadi mbo piɓondirɗon yo won sirlu hakkunde mon e ko'e mon e hakkunde mooɗon e Allah. Si ko kala ko piɓondirɗon, kala ko kaalduɗon, janngo muɗum ɗum finoyta ko nder ngeenndi. Pinɗo fof i heppa nde heɓata taƴi kooƴo, taw wakkiima sawru muɗum. Dawana ngeenndi añɓe ma, aɗa woppi galle ma, aɗa woppi rewɓe ma, aɗa woppi ɓiɓɓe ma, aɗa woppi jawdi ma, ndawana to añɓe ma. Heddo haɗa naata e ñegeeje mumen, aɗa toro ndiyameeje mumen, aɗa ñaama maafeeji mumen, aɗa ƴakka gerte mumen, aɗa saakta sirluuji Fulɓe. Ko ɗo wari Fulɓe, leñol am. So en celaani ɗum ɗo, en njahata, en momtirte gootel, ɗiɗo, tato, 10 haa laaɓa. En ngalaa sirlu, en ngalaa sirlu. Hay so ndo woni bannda dañi caɗeele, walla naati ko wiyetee erreur, aan banndum ɓattiiɗo ɗum o, aan haani suurde ɗum, aan haani suurde ɗum, aan haani moftude ɗum. Si ko alaa, ko enen e ko'e men ñaamondirta hakkunde meɗen e ko'e men. Kala ko tinanɗaa bannda, aɗa heppa nde weetata, aɗa yaha aɗa haalanoya gaño muɗum on, kañum boni. Yaa akhi, banndam en, bongol bannda oo ɗo, hoko nafata ma aan? Ko hoɗum ɗum fewnanta ma? So nguurndam bannda o e kisndam muɗum o nafaani ma, mi anndaa boomaare muɗum e bonol jawdi muɗum nde ko fewnanta ma aan. Sago ma, gaño ma o ko dañi sago muɗum e bannda o ko, ko hoɗum ɗum nafata ma? Gaño maaɗa o. Gaño ma no. Gaño bannda kay ko gaño ma no. Gaño ƴiiƴam ma ko gaño ma no. Gaño leñol ma ko gaño ma no. A itti bannda giɗo ma, enɗam ma, jiidaaɗo ma, enɗam, a watti ɗum he juuɗe gaño ma, ñaami ɗum walla bonni kaake mum, ko hoɗum keɓata? Saabu nde bannda o boni, ko hoɗum keɓata heen? Walla saabu nde gaño ma o dañi sago muɗum, ko hoɗum keɓata heen? Leñol am, mbatten hakkillaaji he ko'e men. Ngal ɗo vocal gimmori ngal hedde Amadou Arabeeɓe en to, miɗo yaadi e ngal ɗo vocal, miɗo gonɗini ngal ɗo vocal, miɗo hooli ko ngal ɗo vocal haali ko. Miɗo woowi yimɓe ɓe, neɗɗo ko seeɗa. Neɗɗo o e hoore mum ko seeɗa, wona haala ko neɗɗo o anndi ko, wona haala ko neɗɗo o jogii ko. Si ko noon, so tawi en ndenti, enen fof en ngoni haɓɓere wootere, gooto fof seeɗa mbo jogii o addi, hay gooto wota yaw ko jogii ko, hay gooto alaa ko heewi, hay gooto ko jogii ko yawnaaki. Ngare seeɗa seeɗa moƴƴo njogiɗen o, mbattindiren ɗum e la'al gootal, njiimten heen leñol am. Ngare njogoɗen sirlu, njogoɗen feere. Njogoɗen sirlu, njogoɗen feere. Ƴeewen no eɗen ndanndiri ɓesnguuji meɗen paaɗi aroyde janngo. Hay so wonii enen en ndaɗaani, mbela ma en ndanndoy ɓesnguuji ɗi, anndu woodi ko peewniɗen. Si ko no njiirumi pulaagu o yaarata ni, en ndeenotaako, wona haala ɓesnguuji paaɗi aroyde caggal janngo ɗi. Leñol am. Wallahi, wallahi, billahi, ellahi, wallahi. So ni aɗa jogii hakkil hannde, hannde haɗa yi'a, ma dañ ko hebbini reedu maaɗa ko wona ñiiri, ma dañ ko hebbini reedu maaɗa ko wona lacciri, wallahi. Min de miɗo wayana ngol ɗo leñol. Mi huli, alaa ko keditoriimi hannde so wona wondu e gonɗi. Bannda men, ngare mbatte hakkillaaji e ko'e men. Ngare mbatte hakkillaaji e ko'e men. Njiɗen ko'e men, teddinen ko'e men. Njiɗen leñol men, teddinen leñol men. Hay to sariya l'islam kay wi hubbul watan min al iman. Yidde leydi mum walla leñol mum kay koye limanaagal jeyaa. Si ko aan ko ɓurɗa añde aduna fof ko bannda o, ɓurɗa añde aduna fof ko giɗo maaɗa o. Yaano to paaɗa. Hoto paaɗa, hoto paaɗa. So tawi woni jinnganta ko gaño ma, hoto paaɗa. Gaño ma so dañi sago muɗum, heto paaɗa. Paaɗa ko to ɓulal boomaare. Mbatte hakkillaaji e ko'e mon. Mbatte hakkillaaji e galleeji mon. Mbatte hakkillaaji e rewɓe mon e ɓiɓɓe mon. Kaybe jawɗeele mooɗon, kaybon rewɓe mon, kaybon ɓiɓɓe mon, kaybon gure mon, kaybon leydi mon, kaybon diina mon. Ndeento ɗe ko mbi'aɗon ko ukke, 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 ukke ɗee ɗo. Ƴeew nde oɗon mbare fof ko ukkere warete. Nde oɗon mbare fof ko ukkere warete. Nde oɗon mbare fof ko ukkere warete. Duuɓi 10 han e huunde. Luumooji ɗiɗi tati fof won luumo ngo yimɓe mum momta. Luumooji ɗiɗi tati fof won luumo ngo yimɓe mum momta. E bannda men. So neɗɗo wumi wumti kay, yo anndu ko yimɓe yitere nafata. Enen ne kay en joni ko eɗen keɓa hakkillaaji hannde. Ɗo hannde yonaani ko pullo e waajo pullo banndum bo. Ɗo yonaani ko pullo e waajo pullo banndum. Sabu ko woodi hannde ko, sa nani aaftoɗen to nder leydi to, ƴeewen ko woni toon ko, ɗum ko ɓiɓɓe gerte. Ɗum wiyooɓe tigaaje, ko ɗum irata ɓiɓɓe mum les, ma ŋaaftoɗa njiya ko woni toon. Si ko ɓiɓɓe ñebbe kay, ko e boowal woni. Woni wiyooɓe sella, ɓiɓɓe ñebbe kay ko e boowal ngoni. Hannde kay ko jokki leñol ngol ko, ko e boowal woni. Ɗum wirnaaki, ɗum suuɗaaki. Bannda men wokkal ngal yahata koye juutde, on toraama heen yaafuya. Ko giɗo mon, giɗo leñol ngol fof, Moussa Gurang Bacci Fodé mbo Jallo ɓe ndongo Fulaaɓe. Tinne leñol am, nduñƴe ngal ɗo vocal, kala to ngannduɗon baale fulɓe ngoodi walla pelle fulɓe ngoodi, yo ɓe kuutoro ngal ɗo vocal. Mi salmini denndaangal pulaagu o, mi ñaagiima Allahu subhanahu wa taala, yo Allahu waɗan en jam, yo Allahu reenan en leñol men e leyɗe men e gure men, yo Allahu hisnan en leñol men ngol, hisnan en jawɗeele meɗen e ɓesnguuji meɗen. Yo ndeenka Allah wone men, wona e denndaangal ko paggiɗe. En ƴefti leñol ngol fof, en kalfini subhanahu wa taala. Yaa ko Allahu woni gooto goɗɗo, moƴƴo moƴƴinoowo jikkeeji. Yo Allahu moƴƴinan en jikkeeji men ila yawmuddin. Yo Allah wonan en keedoowo. Yo Allah heedan en, heedan leñol meɗen bi hurmatin nabi Mustafa ya rabbal alamin. Allahumma amin. Salli ala rasul. Amin, amin, amin. Yo Allah jaabo duwaawo.